jogiiɗo téléphone ma fof ndaar mi holluma sa yi ɗo winda abonné ɗo e Pindi TV ɗo windaɗo abonné ñoƴƴuɗon ɗo windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗon mbo kollumonmi sa ñoƴƴi mbawa naddi e Pindi TV. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe wooɓe yewde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jonɗo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam bajja abdoullahi kami aminata kodda annabaɓe ganda moƴƴo jettaɗo ka tukange gandaɗo mawɗo jikku ɓurnaɗo windere ka rasulu sallllahu alayhi wa sallam en jetti neni e baabo kono tan bandiraɓe yeeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV jokkorɗe mum haalirde men haalirde teccan saago Allah saago mum en garti e yewtere men holmbo woni an eɗen gandi en bisminoma ɗo debbo mbo beelel kelle guirloje ko wona ko ɗum tan en calmini omo ganduɗa ko baba Abou Samba Diop lewlewal pinal ko noon omo ganduɗa ko Dawoud Moussa Malal Baydi Moussa Dawoud gueddaɗo Maymouna Tafsir Dawoud Mariata Samba Gaysiri bandiraɓe saago Allah saago mon eɗen gandi yewtere men nde ganduɗa ina waɗa e kala saaha e ayawa habrirde Pindi TV holmbo woni an ina yaaha jeeri ina yaaha waalo alaɗo holmbo woni an yahata kala nde cohluɗon kadi ni holmbo woni an arata mon e ballal o mo ganduɗa ko bamodi bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ayawa habrirde Pindi TV en jetti galleji diine gondi e nder leydi Sénégal kala galle Cheikh Omarul Foutiyou Tall galle Cheikh Ahmadou Bamba galle Alaji Malick Sy galle Mawlana Cheikh Ibrahim Limamullahi nana yoof kono tan bandiraɓe holmbo woni koɗo men hannde koɗo men mbiɗen ko debbo mbo poolel jawɓe malla nawamba kadi ni toon to Ziguinchor ɗum noon ko on woni koɗo men embo wiye Ndeye Fatou Badji bisimilla ma calmidira e yeeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV. a jarama Bamodi invitation mbiɗa salmina yimɓe fof mbiɗa salmina nenam mbiɗa salmina koreji fof ko joolaji ga en ko halpulareɓe ga en ɓaade nena ko halpular baba ko joola mbiɗa salmina yimɓe fof mbimi e mbimami fof e bandiraɓe fof dal mi salminima weltima noon hannde ko noon Ndeye Fatou Badji wonde an banggue halpular banggue joola ɗum est ce que no weeɓi mbawa pular o mbawa joola o somin jiiɗi ɗum mo famde ala mettani noon so tawi tan yumma ko halpular bamma ko joola a muyni kosam halpular mettata a wonde nena halpular a ummima ɗon kadi bamma dañi debbo goɗɗo ko halpular a nehimo e halpulago ɗum watta difficile gumuɗa ɗon kadi ƴeewa no bonirɗa ha jangga joola mbiɗa nana joola mbiɗa nana pular aɗa nana joola aɗa nana pular nana joola mbiɗa nana pular ɗum noon waɗi ko waɗi fayida no fewi ko wona ko ɗum yewtere men hannde holmbo woni an eɗen gandi ma en tongo ma en jewtuɗo ko fewte hannde oɗo saaha mbiten ko gurdam sukaɓe hannde ma en kaal gurdam sukaɓe hannde dewle jawɗe bonde ma en kaal ɗum sukaɓe kadi ɓe ganduɗa kadi ni wiyoɓe ko gonɗo caggal leydi tan resata ɗumen kono haade nden omo ganduɗa ko Ndeye Fatou Badji holmbo woni an mami heño e haaldeyam min mbiyetemi ko Ndeye Fatou Badji ndemmi ko 31 ans mi debbo maire célibataire mi resonoma komi maire divorcé mbiɗa liggo to Moustapha Diop ministre de l' industrie maire Louga ko toon liggotomi ari ardi dal ko min dal ni nen ɗon ɗum noon ko Ndeye Fatou Badji en paami kadi ne no mbiruɗa ni tawde mbiɗen ko eɗen kaala hannde gurdam sukaɓe hannde kono tan mbiɗa a naatina e dewgal jaltuɗa hen ko caɗele jaltinma hen walla holko jaltinma hen eyyi ni wiye caɗele aɗa andi dewgal weeɓani hen sagaji jaaha Moussa hen sagaji kadi daña beelam ne waɗi estat mo ganduɗa noon sa heeɓi ɗon sa natti wadde tan a artat debbo fof yiiɗi ko resede kono noon tiɗɗu weeɓani dal weeɓani mi wonino hen 3 ans Allah hokki men ɓiɗɗo gorko mi yalti hen depuis 5 ans de cela gila nden noon ha joni mboɗo mi faɗiɗa beela caggal ko jaltuɗa ko ala ummiɓe tan dogde pour koyde jokkere en ɗam a dañino hen ɓiɗɗo tan keddoɗa hen ala gasata ɗum ɗon kadi wasata neɗɗo arrêté ma yimɓe garat ne jeeyi yiɗi adurto hay gaccunoɗo mo waɗat regretté
par ce que worɓe d'une part gandata ko jiɗi a wondete neɗɗo ni muñanma e tout gonda e mum ande yaha ando waɗi erreur sa holli caggal refta e ma kadi tawa an noon a tampi muñorigel ma fof gasi eyyi ko ɗum tan kono wasata kadi yimɓe fof gari kaali kono ko noon tan kono noon a haali erreur won wiyoɓe sa yi worɓe ala worɓe ngala erreur ko onon worɓe onon rewɓe jogui erreur min ngala erreur ala bamudi ala worɓe kay nen ɗon tan dewle ɗe joni kay aɗa andi tan koma Allah faabo dewle ɗe kay beela ala tan ko heedata caggal tan sukaɓeɓe tan jiya joni hande eɓe naata e dewgal pina tan ɓe mbiya ɓe jalta e dewgal ɗum est ce que a waɗani beela wona tan ko ina welnumi mi naate e dewgal tan metti kam tan mi yalti mbal wona ɗum woni hande dewle ɗen ala ɗum yahata no woodi noon no woodi sukaɓe rewɓe ganduɗa jahatta mariage ko contrat kono sa nehama e dewgal a yi yumma no woniri e dewgal sa yeehi e dewgal tan a jooɗoto eyyi noon tigui min koye dewgal nehami mi yi nenam no waɗirta somi naati e dewgal mi yalti tan andu wona coɓerema wona belaɗe ma wona belaɗe ma wona contrat kam an beela jeeya kay waɗɓe ɓe contrat tan dewgal ala min watta contrat ala min waɗani contrat caggal to beela jignaɓe ne jagguno hen nde nattade hen jinnaɓe ne jagguno hen no fewi babam ne jagguno hen nenam ne jagguno hen ko Allah tan ari te onon worɓe kadi onon ɗon tan onon rewɓe ala onon rewɓe ala ko jaɓani ɗum noon ndey Fatou Badji kono tan ha joni en continat joni a haali nani omo ganduɗa ko Moustapha Diop maire Louga so tawi min jiiɗi andude beela aɗa dilla e politique no fewi dawrugol beela aɗa dillo hen no fewi ala mi dillani noon e politique kono noon mbiɗi golla toon mi ɓaɗi toon ko secrétaire makko madame Ndiaye de passage nenam neɗɗo moƴƴo kañum addimi toon mi horsinimi mi yiɗimi debbo moƴƴo kañum nawimi toon pour mi liggo toon kono côté politique kam mi dillani toon a dillata e politique dillani e politique beela wona golle ɗe takma accude dewgal ma bo ala wona nde puɗɗimi golle ɗe ɗum nden ummima e dewgal ɓooyi nden mi ummima e dewgal nde gummima e dewgal gandumi joni kam neɗɗo so ummima e dewgal wona aɗa jooɗi tan aɗa ñaago walla aɗa yiilo aɗa ɗum noon o yahata mi ummima e dewgal gandumi noon ɗo ko liggade woni ɗo henna ƴeewoyde ko ɓami wona tan ya ummo e dewgal aɗa waɗa ko wona noon mi nehiraka noon mi dañi dewgal boni mi ƴeewoyata ko liggimi mi walla nenam haade komi afo ko min woni afo nenam mi ala woniraɗo gorko mi woni gorko mi woni debbo ɗum noon Allah hokki on liggey ɗum mbaɗimi hen eyyi hande beela ɗo paari so gorko ari wimi bisimillahi tan notoɗa ɗum ka parɗo ni kono ma wolmo dokkuma may sinno koye technicien ji amen ni ala probléme ɗum noon ko wona ko ɗum en jawtat joni e gurdam sukaɓe hande gurdam sukaɓe hande sukaɓe rewɓe ɓe beele tan ɓe naata e dewgal ɓe pina tan ɓe jalta holko mbiyataɓe eyyi andi needi jiiɗa wonen sukaɓe rewɓe ganda newri ko sagoji mumen wonen jinnaɓe ganduɗa ko kalis nehiri ɓiɓɓe mumen aɗa andi sa joguima ɓiɗɗo debbo ne yaaha ne yalta jamma arta itta kalis tottuma a halta haydara on ko waɗi fo a halta enen noon wonde nehirɗen min hande mi suusa ittude kalis kewɗe mi totta nenam taw namdaki mi holti guittumi on kalis goto fof no nehira sa wowi ɗum ɗon noon dérangement mo mbaɗɗa foof yumma halta yaɗade ma tan ko mbatta hen ɗen mondo joni halis tan yimɓeɓe fof halis tan halis kam to woni fof haala ala ko noon tan neɗɗo noon so ko needi dal ko needi kono ko needi ndi woni ko woni needi woni ko manki needi woni ko manki batte kalis ɗum fof ko batte kalis par ce que koko mbimi ko tan aɗa wonda yummaɗe itta kalis poɗɗo dani foof aɗa totta ɗum haalta sa waɗi ko boni kañumne haalta yaadade ma tan ko noon ɗum noon andi kadi ni saaha kadi aɗa yiya sukaɓeɓe haade mabɓe nadde dewle ɗe ɓe gonda e mbiya o ko sehilam mbiya o ko sehilam minen jadata minen gurdata ha Allah waɗa ɓe dewgal waɗe hakkude mabɓe nde dewgal waɗa hakkude mabɓe watta balɗe ɗiɗi tan wiye kamɓe gondunoɓe ceeri beela wona ko wonno ko tan eɓe jaado ɓe gowodiri guila haade mabɓe nadde dewgal ɓe naati dewgal ngal hanti oya ko ɗamanino ko tawani ɗum toon yalti beela wona ɗum takata dewle ɗe bonti ala aɗa andi yaadude dewgal wona gotum dewgal ko woni nder ko hay goto anda aɗa andi aɗa wonda e neɗɗo tan nini gamma ñalom soga son gondi son koddi une semaine tan goto fof jikkuji ɗi jaltat ɗum tagui dewgal e yaadude wona gotum so jikkuji ɗi noon gan jalti
jaadani moƴƴata aɗa andi neɗɗo aɗa wonda e mum ne ƴetti jikku mum ne suuɗa andata sa resi ɗum ko nden gandata vrai visage mum vrai jikku mum ko nden gandata dewle kewɗe ko fenade wonata lesde en gila oɗon jaada ha dewgal wona hen so dewgal woni hen noon yahata par ce que fenade idi ɗon ko ɗum tagi yahata min mbiɗi ko sukaɓe woɗɓe ɓe kalata ko gonga ko gonga o heddi ɗon ko ɗum tagi dewle ɗe ɓooyata neɗɗo saɗa yaade mum a haalana ɗum gonga kalna ɗum ko woni hen mbiya ɗum kadi ko ni kono a suuɗata hen gueɗe hen kewɗe ha dewgal ara jaltina ɗum noon ala sens firti ko suuɗoru wonata hen suuɗoru ko caggal boowal to sukaɓe worɓe ɓe punta sukaɓe rewɓe ɓe e naati hen sen naati may heɓa ɗum to on o e banggue ko noon woyata o e banggue noon sukaɓe rewɓe kadi mi artete mumen kamɓe kadi ne waɗi no ganduɗa kadi nen ɗon tan ne jetta diallo tan ne jetta diallo tan sa yiɗi aɗa ne jetta diallo kañumen ne ko intérêt tan jahata a yiyat gorko goni hankkadi ni haala tan ko wona gonga ha naata hen jaaha ganda kadi o ko haalno ko wona gonga jalta hen te dewgal wona noon wona naati tan a yalti surtout ne muusi te wona ko ganduɗa ne yaawi tan ni tan on certi ala wona ko weeɓi wona kono tan sa ƴetti hannde noon ha joni ko hen tan gonɗen ko sukaɓe jooɗiɓe tan ko diwɗi ko no feewi ene heewi no feewi sukaɓe ɓe diwɗi joni hol message mo tottotaɓe eyyi message mo tottanmi woni neɗɗo saɗa yaada e mum ƴeew ɗum ganda holi an holon mbatta fréquenté ganda o gorko holi o hadama nadde hen par ce que dewgal wona ko weeɓi eyyi joni de passage sukaɓe rewɓe mi haalde wiyoɓe ƴeew no moƴƴi koɓe mbaɗata e koɓe natata wona ko weeɓi dewgal ne muusi wona ari hande tan a yi o suko gorko hande tan ɗiɗi tan balɗe ɗiɗi balɗe tati tan wima dewgal tan jaaɓa il faut e dartoɗa ƴeewa ganda o gorko holi o puɗɗa naddude hen beele ƴeewgol ngol watta caɗele saabu saaha ƴeewgol ngol neɗɗon arayma holluma yeeso wonde min de komi moƴƴo ina itta jawdi mum no waɗa e ma taw wona moƴƴo kono jeen sukaɓeɓe ina gabbo e nadde ɗum ɗon saabu wonde nadde hen oɗo ari no rokkimi komi alano tan yomi naati mum yoga hen noon ko needi ndi ganduɗa ndi ko jinnaɓe mumen jahata saabu en waɗi ɓe ganduɗa ko jinnaɓe mumen jahatno kono hande en ji ko kay en jahata ƴamano e koye mumen gadda so gaddi otte bone ɗe foof ko ɗon goni ko gonga kono sukaɓe rewɓe noon côté goɗɗo banggue goɗɗo ɓe ƴeewani ni moƴƴuɗe mo moƴƴani kalis tan joni a yiyat bammude joni ari itta 1 million hokkuma joni ko bammude wi fof ko ɗum mbatta te taw bammude ha cettako ɗen ɗon anda jikko bammude jaaha noon ha naata e dewgal taw bammude ko jallo tan neɗɗo dal ayi ko noon tan ɗum tagi neɗɗo saɗa naata ƴeewa to natta holko woni e dow mum daara no fewi hadema nadde eyyi joni sen garti e sukaɓe kadi ni ɓe ganduɗa eɓe mbiya kamɓe ko gonɗo caggal leydi tan resataɓe gonɗo Fouta kam demowo dawowo walla gawowo ɓe jiiɗa holko ala pourtant noon ay demowo ne moƴƴi affaire o ko yo yayit tan demowo e gonɗo caggal leydi e Dakar fof gotum sa yiiɗi a darta demowo a darta gonɗo caggal leydi a darta gonɗo Dakar est ce que aɗa sikki ɗum aɗa gongni ɗum an est ce que aɗa gongni ɗum mbiɗa gongni kay remoɓe kene jogui rew goto rewɓe moƴƴi a haali kono a gongnaji ɗum de goto fof e philosophie mum goto fof e ko yiɗi demowo hande ɓe mbiyata neɗɗo ko ɓuri fof ne waɗi yiɗɗo ɗum ko ɗum tan demowo aɗa sa haal pulare ɓen kewi wiide o gonɗo Dakar yo res gonɗo Dakar gonɗo Fouta yo res gonɗo Fouta kono saaha mi wiya aɗa andi aɗa ƴettu debbo Dakar nawa ɗum Fouta o jooɗo ina satti noon ko noon waɗa ƴettamo ɗo kadi ni ƴetta gonɗo Fouta o gaddamo ga ko ɗum ɓuuri jortede jomum no wawi jooɗade kono tan sen garti ko jiiɗen ko hande jomum en tawde tan aɗa woni caggal leydi inde caggal leydi nde nan ɗon ko an ɓe ɓuuri yidde an wonɓe Dakar ɓe ni ɓuuri wonɓe caggal leydi ɓeyde caggal leydi ɗi waɗa noon de eɓen jeemma de kay min ko mi wi eyi Dakar hol dalilu mum mbiɗa andi wonɓe caggal leydi ɓe woni worɓe nanɗo henna wonɓe caggal leydi ɓe nawanani ɗumen haydara ko liggey tan affaire o ko ya daño joom tan ya liggo
daña ko jogoɗa debbo ma ko ɗum tan ko heddi ko wonde caggal leydi e wonde Dakar e wonde to fof gotum ala importance l'essentiel ko mo gonduɗa yo yurme yitma jogoma ko ɗum woni importance ko heddi ko fof ala ɗum wonde caggal leydi ma joɗɗa aɗa fara ɗum 4 ans 5 ans ala sens goɗɗum tan natata hen ala importance gonɗo ɗo e gonɗo Dakar e gonɗo to fof sa yiiɗi ko ɗum woni importance o yidde nde tan eyi kono kala ɗo yidde ala dal gonɗaɗi Allah nelaɗo ko gilli goni noon gelli tan kono tan son tawi en garti hande ha joni eɗen teski ko mbimi ko so tawi eɗen kaala ɗum ɗo ko guesa jaajboni ɗo yaltidoɓe mi arino hen nane yaltidoɓe ɓe ganduɗa yaade plage uji yaade ɗo waynano plage mo ganduɗa ko fijji toon fijirde e jaleede saaha jomum en ne mbadda hunde foof taw dewgal gasata ɗum est ce que aɗa yaade ɗum ala mi yaada hol dalilu mum plage aɗa yimɓe ne jaha toon no minen amin mbaɗanno sortie ji min nden amin mbaɗanno min defa guertoɗe amen min jaha entre kogne min jaha min gona toon ha kiiɗe min garta kono sortie ji nden e sortie ji joni wona gotum holko serini ɗum i joni sortie ji yimɓe ne mbaala e plage uji min nden min cuusani ɗum yaadi walde gueeƴi jahaya sogorko onon jahonde sortie mbaaloyon toon ɗum noon minen min cuusano ɗum ko ma yonnani ɗum ala mi yoɗani mais ne mbaɗanno ɗon ne koye sifa mo ganduɗa koye sifa ɓurɗo yodde mbaɗiranno ɗon vraiment kono ko worɓe rewɓe de min jahat kono ala probléme donc bammodi tan enen goen koddi eɗen mbaɗa sortie enen fof jaaden e miñiraɓe men enen fof jehen ñallen kiiɗe garten ɗum ɗon e sortie ji joni wona gotum ko jiimi joni ko kam yoɗani vraiment yoɗani kono hol ɓatake mo tottata o ɓe ganduɗa ko waɗoɓe sortie hannde ɓe ganduɗa ɓe jooɗi woni yahoɓe place jooɗoyo toon ne jewta gonda e worɓe yettaɓe Diallo ɓe saaha kadi aussi hay gudel ene cuuto hen seeɗa saaha eyyi ɗum kay aɗa andi yaade place jooɗo yewtude e ko kalden e sortie ji ko wona gotum aɗa andi aɗa wawi yaade plage joɗɗa jewta so heure ñibbi wodde ma jaaha koota kono ko jiimi koye yaade bain de nuit ko ɗum woni ko yoɗani sukaɓe tokosɓe ne jaaha sortie ji ne jaaha ne mbaala toon ne gona e ndiyam yoɗani dal yoɗani e darde vraiment yoɗani dal kono tan wonani en beelamma no fewi kadi ne Ndeye Fatou Badji kadi ko kalɗa ko vraiment o yimɓeɓe kadi ne joguima hen beelamma yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV kono tan hande caggal ɗum ko en kaali gonɗo caggal leydi wonɓe caggal leydi ɗe sifaji jomum en jogui sifaji ɗini ko artude gona e auto ma joɗɗo aɗa yahade arta yawma taw ne gummoɗa nde toon boom ɗo gonɗa nde toon caɗele ma no tengti kono noon sa arti ga tawde aɗa wona e auto tan sukaɓe ɓe ko an ɓuurata accude hakkille e jooɗiɗo o ga ɗum noon hol ɓataji ɗum kay gonmi e haalde nane ɗum taki mbimami gonɗo Dakar o bammode aɗa andi ko ɗa hoɗi aɗa andi yummum aɗa andi bammum aɗa andi ɗum aɗa andi ko wawe e ko wawa gonɗo caggal leydi toon anda no woniri toon anda caggal leydi no muusi weeɓani anda no woniri toon arta Sénégal haɓa senduji oɗo jogo oto wiya ko ɗo naata e dewgal joɗɗa paada ɗum lebbi duuɓi 5 duuɓi 6 aɗa faada a yiyani ɗum goɗɗum nattata hen ɗum taki neɗɗo to natata foof koto intérêt nanne ala sens ƴeew tan ko ganduɗa ɗo sa naati ko yiddema nannuma ɗo jaaha joɗɗa toon taw wona kalis walla wona intérêt nannuma ɗo eyi ko wona ko ɗum won caɗele goɗɗe kadi nani nder renndo ngo caɗele ɗe ko jiiya debbo jogo gorko ha haljita kadi jogomo ganduɗa mbo yewtidata less mi mbiyata am nekkale si suuf am jekkir am far ala ɗum kam ko hersini ɗum kam koko hersini vraiment neɗɗo kam so yeehi ha tan ne rese tan ne daña goɗɗo accu dewgal ngal vraiment ne hersini de e nande wattumala nan mbaɗa ɗum ha jinnaɓe ma nana hen woɗɓe nana ɗum ne hersini vraiment ɗum ɗon sa waɗi sa yeehi tan ha wadde ɗum ɗon accu dewgal ngal ɓuuri dal ala importance saaha noon eɓe goytoɓe mbiya won hen worɓe ɓe goni ko caggal leydi tan tawde jomum en nani caggal leydi ɓe mbawa joɗade ɓe gujjito seeɗa ɓe jara kafe seeɗa ɓe jara meewa seeɗa nen ɗon wona kamɓe jiiɗi wonde caggal leydi kamɓe jiiɗi wonɓe caggal leydi te ɓe jottako ɗon a wonɗi wonta ɗo en gorko wona caggal leydi ni itta ne liggode nelduma aɗa wonda e goɗɗo ɗum ɗon ne hersini sa
beela so tawi ko ƴeewde ngalu joomu ko ngalu yaano ƴeewoyde hannde e kadi koko yaano yaltude ƴeewde pour addanma o tawtiga ɗum ɗo sahaa ni won ɓesguji dañeteɗi heen caggal holko mbawɗa wiide mi muusi vraiment mi muusi trop par ce que an a wonta caggal leydi aɗa doga hunde fof aɗa naata heen aɗa nelda lewru fof aɗa nelda kalis aɗa yiɗaɓe keyɗa a yiɗaɓe tulma garta tawa ɗum ɗo vraiment ni muusi kono tan sahaa ɗanngal ngal kadi juuto ɗanngal ngal kadi ne juuto noon ene juuto joni ɗanngal ngal ko juuti ko joni jomum ronko toon munji joni ɗon sa wawa munji accu accu so tawi jomum yiiɗi noon sa yiiɗi a jooɗat pada ko noon ɗen aɗa yiɗi gorko ma a jooɗat pada ɗum mi andi woni ganduɗa ɗum nen ɗo Sénégal ni jooɗo 5 ans 6 ans ne pada worɓe mumen sehilabam won jooɗi duuɓi sappo bo ne pada sa wawa fadde accu wona aɗa wonde gorko ma ɗe ɗum ɗon moƴƴani ni moƴƴani e galle wona ko yooɗi moƴƴani wona ko yooɗi eyi vraiment joni somi watti yiide kadi sukaɓe rewɓe eɓe ƴetta konnguɗi ɗi ganduɗa ko coofɗi eɓe cuuta eɓe pewna ɗum e worɓe ɓe mbiya worɓe ɓe dal joni kayen sa wiɗi men salamu aleykum nde mi mbiyat maga maaleykum salam ɗum waɗi jarani resede eyi ɗum ɗon ko moddu noon aɗa andi mbimam neɗɗo fof no nehira aɗa andi bammude hade ne wawi fottude e baasi ɗum passage baasi wala ɗo mi salminam a wawi fottude e baasi kalna ɗum haala ɗum ɗon wima ya ummo ɗo potta e goɗɗo wima ayca ko noon tan goto fof no nihira tan ko noon ɗum ko musiba de sukaɓe rewɓe darade ne mbiya musiba mawɗo worɓe onon sukaɓe worɓe joni ɓe onon haydaro mbawa ko ɗum ɓe mbiyata ko noon ɓe mbiyata ɗum kay ko ɗum ko kewi kono noon ɓe nihira da noon ɓe nihira kono firta joni ɓe dernière génération mom ɓe kulɓini vraiment dernière génération mom ma Allah faabo kono gonɗen koye aduna kulɓinide de en tout cas beele worɓe ma cuusi resde hadde beele worɓe ne cuusi tan yiide ɓeɗon jaaha dañoy toon rewɓe boom mais ça dépend rek ça dépend aɗa wawi fottude debbo jiiya ɗum wonda e mum ƴeewa qualité mum jikku mum welma ndesa rewɓe moƴƴuɓe nan ɗo ha joni de a fottede rewɓe moƴƴi ɓe gasata ɗo eyi ɗum ko chance tan aɗa wawi dande chance ɗum Allah hokkuma debbo mo ganduɗa ko jallo a muñat tan walla gartira sa wawa kadi gacca haya ko noon tan noon tigui kono wona ko ɗum saaha kadi ina teska e nder rendo men rewɓe ko wonoɓe nangueji rewɓe woni hen ɓe ganduɗa kadi ni yawmo joom galle mabɓe mbawata accude ɓe jaaha ɓe golliyo eko way noon ina waɗi hen kadi ni ina gacce jaaha golliyo puɗɗo gollade ha ɓooya tan jiito koye mumen ɗum ni beele wona caɗele eyyi ɗum kam gasata kadi neɗɗo kam mbiɗa andi sa wonde gorko ma no wawi wonde foof hay sa dañi million ngaji gorko ko gorko tan kilifa ko kilifa tan min kay ko ɗum ko hay sa dañi million ngaji noon gorko ma desɗoma guittuɗoma galle mumen resma waɗema goro on ko gorko ma tan wonata hay sa dañi million ngaji ko ɗum noon mo yoɗani vraiment neɗɗo mom neɗɗo dañat kilifa dal kono ina waɗi ɓe ganduɗa kadi haɓɓoɓe koye mumen tan ngal dewgal de tawat tan mbiɗemi liggo so tawi tan mi accaka jaami liggoyimi dewgal am yo yiɗɗu hen alors ɗum tawa yiɗa gorko ma ɗum tawata ka yiɗa gorko ma neɗɗo sa wonde gorko ma oɗon jiɗodiri aɗa wawi funtodirde mum ha ko jiɗɗa fo daña e mum neɗɗo funtodirete wona doole gorko ma ko an to wawi funtude ɗum ha daña ka keɓa e mum ko jiɗɗa ko wona ko mi waɗo force ala ɗon so wi accu accat par ce que kanko adduma ɗon kanko resma funtodirete tan wonɗo hen ko noon tan ɗum noon Ndeye Faty Badji wonani en beelamma no feewi debbo jeyaɗo toon to Poolel Diawɓe hande kadi ne ñalama mo ganduɗa ko kay wonno koɗo men e holmo woni an ko yewtere nde ganduɗa bamodi nen ɗo wanno en ɗum e Pindi TV e kala saaha e jokkorde mum kadi yahat jeeri yaha waala yaha e kolade yaha e maaje ala ɗo holmo woni an kadi ne yahata wonani en beelamma kadi nde min bismima hande e holmo woni an konngol ma battodigol eyyi konngol ngam battodigol mbiɗa aɗa jarama Pam Modinat ka neɗɗo moƴƴo e mbiɗa salmina yimɓe foof mbiɗa salmina nenam kadi Aminata Kibiri sehilam noon jinnaɗo moƴƴo idolam sehilam tigui eyyi mbiɗa salmina yimɓe foof Adja sehilam woni ɗo gummimi to kanko waɗni kam maquillage o tigui yooɗi no fewi ko sehilam kono maquillage o e oɗo foof kanko wanma abi ɗum en kaldat ɗum hen kono en calmini Adja maquillage o yooɗi vraiment yooɗi no fewi sehilam neɗɗam tigui salmin mon fewi sehilam neɗɗam vraiment jumelle am ma jumelle je t'adore
on jarama dal mi welti ɗum noon bandiraɓe yeeɓoɓe Ayaw Habrirde Pindi TV wonno koɗo men ko Ndeye Fatou Badji kono noon en joguima hen kadi beelamma no fewi ko wona ko ɗum ina heedno toon to karallagal ngal omo ganduɗa ko Samba e Bintama Sali Dieynaba Diallo Mariata Fall kono ina tawtata kadi nde yewtere nde Baba Abou Samba Diop lewlewal pinal en calmini omo ganduɗa ko Daoudou Moussa Malal Baydi Moussa Daoudou Gueddaɗo Maymouna Tafsir mbiɗen ko Fatou Badji o Ndeye Fatou Badji wonno koɗo men hannde ɗum noon Allah jarama jarama merci beaucoup jarama no fewi